jam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto beela en garti hande deftere nde gonnoɗen e dow mum witende dewle fulɓe nde mawɗo men Yero Doro Diallo tawi en garino e cunnugol ƴamoɓe joni noon naraten koye ñumbade ƴamal so ƴamowo ari ñumbade o hollitta tan ko poɗɗo ɗaɓɓirede ñumbugol o heewi wonde ko yumma walla dariɗo darde mum yumma hollitta joom galle mum ko ñumana ko yumma o hollitta yummiraɓe heddiɓe ɓe ɗaɓɓal ƴamoɓe ɓe so tawi eɓe jiɗani on gorko no feewi ɓe pawa ñumbordi adan ñumbordi waɗata noon ko gawri e cabune kono e yontaji cakkitiɗi watti waɗede kalis wadde jogal ƴamowo so yummiraɓe jaaɓi fawde ñumbordi tan andu ina jiɗanimo e ɓe kooli so ƴami o rokkete kono so yummiraɓe calima fawde ñumbordi walla ɓe totta ɓe cali jaggude andu ɓe jiiɗa walla ɓe koolayi so omo jogori hebde so ɓe jaaɓi ñumbordi ndi ɓe peccata ɗum koye yummiraɓe he caggal ɗum ɓe mbiya ñumiɓe ɓe yo jaaha ɓe kollita koreji mabɓe ɓe jiide koye mabɓe ɗo eɓe jogii hen pandali ɗiɗi ɓe ƴeewa beele eɓe kawri e rokkudemo walla ɓe kawrani e rokkudemo e hooli sababu ɓe ƴeewa beele ñumiɓe ɓe ina celli e ko mbi ko walla ɗum tiiɗani e mabɓe so tawi ina tiiɗi e mabɓe saaha foof ɓe namdittu ɓe kolla wonde eɓe keddi e ɗaɓɓal mabɓe he so jinnaɓe ɓe ne jiɗinimo fada haaɓe garta mbe yoɓe kalso eɓe jiɗi so tawi jinnaɓe debbo ɓuuri yidde so ɓe jindiri haaɓe famodiri e rokkude ɓe cakka nelal less wonde so ɓen jiiɗi yo gar kaala so tawi jinnaɓe jiiɗa ƴamal ngal so ɓe garti namdade ɗaɓɓal mabɓe baabo wiyade wonde won goɗɗo gadinoɗo haalde haala ɓiɗɗo walla hujjinirowo ɓiyum ko cuhlel suwa yontude ƴamede walla ɓe mbiya ɓe cuwa hawru taw ha ɓen ganda ko haɗaɓe goppa so tawi ƴamreteɗo o fasnaki ƴamowo walla weldani e koreji mum wiya hokkani ɓiyum hay tekkere so ƴamal ñumama haaɓe dokkama lawol yoɓe ɗaɓɓu heewi arde ko baaba walla dariɗo darde mum so ari o heewi jippade koye galle he so jaati gueɗe ɗe jiimo tan ne gandi ko addimo guila o haalani saabu ɓen ko ñuminoɓe ha jamira ɗaɓɓude caggal nde o bisma o jaɓɓa o hotta saabu fulɓe ina keewi teddugal so yeehi haaɓe decci kanko garɗo ƴamde o nodda ƴamreteɗo o tellinana ɗum konngol ko woni sababu garal makko hay sinno omo andi on humpitaka ko addimo somo fuɗɗo haalde o heewi fuɗɗorade ko wiide min dey koyngalam ga ko jaam ƴamreteɗo heɓɓito wiyamo yo Allah ɓeydu jaam deƴƴa heɗomo kanko garɗo ƴamde o heɓɓito wiya nde wonno min jawaki galle o hoolare amen mawni e moon hay saaha goto min jiyani e moon ko emin jawa min jiiye moon tan koko weltinte men nde wonno guille hoolare no ɗon ko ɗum waɗi emin jiiɗi ɗaɓɓirde on ɗum ko neɗɗo foti ɗaɓɓirde façon mum min nokka jeyge e galle he min gurtinira enɗam e nder dumunna ɓennuɗo ɓinguel men kaari haalininomi wonde ina yiiɗi ɓinguel men kaari nde wonno gille makko ne mawni e maggal hawri minenne ko ɗum yidde amen ko ɗum wonno koyɗe nene makko ga e nder dumunna ɓennuɗo ɗo o ngam ƴewde so tawi ala e bandiraɓe men kalɗo haala cuhlel ngel minne kadi garmi ko fawade e jaabowol jaabinoɗon mo ko ɗum woni koyngalam ga hannde
so jofni konngol makko ƴamreteeɗo wiya ɗum no moƴƴi mi nani ko kalɗa ko bisimilla ma eɗen mbawi hollidde bandiraɓe ɓe ha nanen koɓe kaali hen enen foof ndendi hen sago so Allah ƴewnima tan wonat bisimilla ma a jaɓɓama e galle he on wiya mbani mba daƴƴe heeɗo fada e jabtowol makko kanko ƴamreteɗo so yalti tan o hollitat ɓe o rendi haalakaɓe so tawi ko ɓi mawni ko ƴamate o addoto hollidde ko mawniraɗo on so ina yiiɗi ƴamal ngal so yiiɗa alay saago wiyamo yo hollidde yummum soko debbo ƴamateɗo so eɓe jogui miñiraɓe walla mawniraɓe woɓɓe o hollitaɓe so ina jogori newade ɓe ndenda hen feere ɓe newna so jogorani newade ɓe ndenda ɓe calo rokkude walla ɓe luura ɓe pecco ɓe jaɓa ɓe calo ƴamal ngal so ɓe kawri e rokkude yummo nodda gorgilaɓe ɓe hollitaɓe ƴamal ngal nodda kadi yummiraɓe ɓe hollitaɓe hankkadi poɗɗo hollitede foof hollite tawa yummo e ƴamreteɗo foof ndendi feere so ɗeeɓi sattude garɗo ƴamde o ina wullito sehilaɓe e bandiraɓe mabɓe soɓe kawri e rokkude ɓe mbatta konngol e junngo ƴamreteɗo o yo ruttu konngol e garɗo ƴamde o hollita on wonde ɓe kawri ɓe mbatti suko debbo e juuɗe mabɓe so ƴamowo o hollitama wonde suko debbo o wattama e juuɗe mum o welto ruttu konngol moƴƴol faade e ƴamreteɗo o yetta ɗum o yetta galle o foof o ñaago jomiraɗo yo Allah hokkuɓe sembe moƴƴinde hoolare waɗande e juuɗe mabɓe nde ɓe jogorto ɗum no hannirta ni o wiya galle o kam waɗi ko wawno heddi ko minen mamin en so ɗum gasi o wayno o hoota wuuro mabɓe ngam heblunoyade no kurtiniri so yettima o hollita ɓe o rendi haalakaɓe wonde ɓe keeɓi kono ɓe pawama nafooje ɓe keɓla nafooje ɓe nawa soko gorko cuddowo yaha waynoyade kawmumen wonde hikka ko nato hoɗande ɗum ko hoddiɓe ɗum ko hoddiɓe e ɓadiɓe foof to banggue hoɗande e asma ɓe dokkamo fodde joggal mabɓe so neɗɗo rokki baɗum naggue nde wiyete ko baɗuru kala kaw makko mo yakori o yetto ɗum ɓe dokkamo baɗuru e nder yonta gadiɗo o so neɗɗo jagganama cuhlel ƴamingel hitande foof na holtini ngel baaba o wannat suko gorko o guesa kala ñande o dawi guesa galle to so hiiri o hirdoyo guesel makko o rema ngel ngel guesel o remoyta ɗum ko ñande alarba ko jeylari makko so guese coñama gawri makko waɗe banggue mofte so ndi heewi so ndi famɗi baaba o moftandi ɗo ndi bonata ha demminare tawa gawri satti ndi yeeya baaba o holtinamo hen holtina hen ƴamaɗo makko ko heddi hen foof dartinanamo jawdi daridi so ndi foti koye dammugol ko dammugol sodante so ngaari ko ngaari so ñale ko ñale o sodante so tawi ko baaba o sohli gawri ndi wattanamo ɗon nagge nden nagge wiyete ko mbattungu so gawri ndi sooda nge wiye gawri so kaw makko hokkimo nagge nge wiye baɗuru so ƴamowo rokkama ina pawe nafooje ɗe tottate ko esiraɓe ɓe ɓenne gummo e heblude jorare ɓinguel mabɓe kalis nafooje o foof sodate ko comti so tawi jinnaɓe ɓe ina mbawri ɓe ɓeydata hen kalis ha heewa ɓe kebla comci ɗi ɓe pewna jorare nde ha timma ɓe tafana cukalel mabɓe cuɗari kewdi kanŋe kalis walla yummo fecce cuɗari mum tafana hen ɓiyum tuma nde ɓe codata comci nde ɓe mbaɗa hen comci liggorɗi e comci gabɗi e paɗe taƴi huule e deymat e balluji e lahiji e cuureyeje foof rendine waɗe e jorare mofte ha ñande diftungu dawi
joorare nde ronde yaada e jombajo ñande joorare fayi e hollirede joom gueɗal e joorade fof heɓan gueɗal mum so koreji gorko keblima ha keeɓi ko jakori wonde ɗum ɗo nayono hujjaji ɗi ɓe ɗaɓɓiraɗi ɓe mbaɗa koolaɗo mabɓe nawa hujjo to isiraɓe o holliraɓe ko hujja moɓe pawno ɓe gaddi hujja noon ko yummiraɓe ɗaɓɓata ɗum saabu hujja ko jawdi ndi jombajo heblori so ina hurtoyo so yummiraɓe ina pawa hujja ɓe noddat rewɓe wuuro walla leegal fof ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe cuɓo e mabɓe ɓurɓe yorde keeceje ɓe ɓenne cuɓo e mumen ɓurɗo wawde haalde o ɓe gardin ɗum e haala he ko kanko ɗaɓɓata hujjaji ɗi gorko gadduɗo hujjaji one so ina jogui bandiraɗo debbo o hettina ɗum e haala he haalda e rewɓe ɗaɓɓoɓe hujjaji ɓe walla taw omo ardi e ñeeño walla taw o kanko e hoore makko omo yoori keeci o haalda e rewɓe ɓe to banggue hujja ko ɗaɓɓoɓe hujja ɓe payi foof ɓe mbiye heewi ɓe ngala ɗum yo ɓe gusto saabu fawoɓe hujja ɓe ne gandi jogogal ƴamowo ko jogui foof eɓe gandi koye ɗum ɓe pondata heddo eɓe mbadda ustu ɓeydu haaɓe kawre haala gorko itta kalis tottaɓe jinnaɓe debbo totte kalis keblira joorare jombajo o cooda comci ɗi debbo heblori so ina hurtoyo so gadduɗo nafoje o tottori ha timmi hollitat jinnaɓe suho debbo lajal nde ɓe jiiɗi hokkitede debbo hurtoyo so tawi lajal ngal hawrananiɓe so tawi lajal ngal hawranani jinnaɓe ɓe ɓe keddo hen so hawrananiɓe ɓe ñaagoɓe lajal gongal ɓe kalda hen ɓe jaɓodira tawa ɓe mbawa hen heblade keblungal timmungal guila e sodde comti ha e tabde e yarnude kanŋeji suko debbo walla tawa won e jinnaɓe ɓe ɗanniɗo eɓe paadi ha arta tawtere dewgal ngal so tawi lajal dottama hawrama nde jombajo hurtoyro gadduɗo nafoje o so ina hoota ha lante so eɓe gara diftade yoɓe gaddorɗo hujjaji ɗi ene keewi kanji goni ɗiɗo ngaari baaba bula boombi hujja yummiraɓe hujja kawiraɓe hujja babiraɓe hujja cuhlon hujja baniraɓe worɓe joom hujja foof namdo totte hujja mum ɗiɗo hujjaji foof noon ko ɗiɗi tan tinna hen ɗin goni ngaari baaba e bula boombi so ɗi mbaɗaka eɗi mbawi hadde dewgal humede ko ɗum waɗi koɗi alay saago tan ko adi foof ngaari baaba ko hujja kono alay saago waɗe saabu so waɗaka ina wawi hadde dewgal humede e nder yontaji ɓennuɗi ɗi baaba totteteno ko ngaari kono ko baaba togoso kumɗo dewgal o jeeyi e ɗiɗo yontaji noon ko kalis tan waɗete ngaari baaba kalis o ko 200 mbuɗu hujja ɗimmo ko bula boombi ɗum woni pastel ɗum woni hujja boombi e nder yonta ɓennuɗo bula boombi waɗeteno ko dammowol timmugol soko debbo totta fedde mum rewre ko bula mumen oɗo hujja alay saago o waɗe saabu omo wawi hadde dewgal welde hujjaji keddiɗi ɗi foof ina ɗaɗɗe kono cattinaka saabu koɗi teddungal tan kono ɗi mbawa hadde dewgal humede kadi eɗi mbawi wonde ñamade e dow hoore gorko ha nde o dañi tottudeɓe foof saabu kanji foof eɗi mbawi tottirede gueɗe 4 goro walla kalis walla tew walla so bottari yangue waɗi o tottire lahal bottari ɗum tan yoñiɓe kamɓe joomen hujjaji ɓe saabu ɗaɓɓudeɗe ko wurtinde en ɗam tan goɗɗum ala so nafoje hujjaji tottama debbo wattama e juuɗe ƴamoɓe dewgal huume so dewgal ne huume hoddiɓe tintinte ngara tawtere kumal ngal
dewle kewi humede ko galle jonguru walla teddiniraɗo dewgal ngal fof nawe galle mum hume toon so dewgal ne hume ceerno duwotoɗo dewgal ngal noddete ara ƴamowo e ƴamreteɗo fof garat wallitoɓe banggueji ɗiɗi fof garat ceerno o namdo jinnaɓe ɓe beele kawri e haala ɓe mbiya ɓe kawri ko ɓuuri himmude e toɓɓe ko ɓe defto o namdo kadi beele nafooje tottama ɓe mbiya tottama ɓe kaala no foti o namdoɓe beele teŋe kalama ƴamreteɗo o holla wonde ɓe puɗɗinoma hen haalde kono gasa saabu haala ka joofama ɓe naata e haala teŋe ko adi foof kala hinde wonɗo dotti teŋe ɓiɓɓe mumen ko alay saago waɗe hayso eɓe ndewa jomumen ñamade teŋe yeru e nder ferlo ko ɓuuri hewde e teŋe ko tuggude kolse 5 ha 10 ha e 15 kolsere nagge kinde goɗɗe fulɓe ina tottira ko jaasi ɗum walla ko ɓuuri ɗum ina yowiri tan e aada goto kala kono kadi tottude teŋe ha timma lawol gotol fawoto koye jogal gorko so tawi ko seeɗa o jogui ko seeɗa mo jogui o fuɗɗorto teŋe ɗe ko heddi ko wona ñamande so tawi o ala hay hunde teŋe ɗe foof gonata ko ñamande e dow hoore gorko kono nde dewgal humete ko ma teŋe kaale ha ande no foti banggueji ɗiɗi foof jaɓodira e dow ɗum nde dewgal huume so tawi ko teŋe fittiram golle en so jomum na jogui ko teŋi teŋat tan ha timma so tawi ko seeɗa jogui o fuɗɗoro ko heddi ko wona ñamande so tawi o ala teŋe ɗe pawe e dow kutorgal ngal o faggortongal so tawi ko baylo guurɗo e tafango o ala ko teŋe ɗe pawete koye tande makko ko golli foof teŋe ɗe jaltine hen ha timma so tawi ko labbo guurɗo e sehngo teŋe ɗe pawete koye sawta makko ko noon kadi bambaɗo guurɗo e hoddu mum teŋe mum pawete koye hoddu makko so tawi ko maabo guurɗo e cañirgal mum teŋe mum pawete koye cañirgal mum kono wonande mo ala gollal guurdugal on teŋe mum mbawi wonde tan ko ñamande nde o dañi foof o yooɓa hande timmi foof so jonde humoɓe dewgal nde jooɗima ɓe jooɗorto ko haaldude gonga labɗo cer ala ko suuɗete ala ko moggate wondude e ɗaɓɓude moƴƴere e nanodiral hakkude mabɓe e nder jonde he so tawi koreji debbo o ɗaɓɓi e teŋe ko ɓuuri kattande gorko o jonde nde ñagoto yooɓe gustu saabu gorko ala koɓe ɗaɓɓi ko so tawi gorko o ina jogui jawdi kono jaɓani wadde teŋe ɗe ko jaɓani wadde teŋe timmuɗe ko handi e fayida debbo o jonde nde ɗaɓɓiramo yo ɓeydu teŋe ɗe ha timma ɓe mbadda ustu ɓeydu haaɓe kawre teŋe soɓe kawri hujjaji foof mbaɗama ƴamowo e ƴamreteɗo o ñagodira debbo ƴamowo wiya ƴamreteɗo o miɗen tori on cuddiɗo ƴamreteɗo o wiya min dokki on e dow sunna e dow jawdi moon ƴamowo wiya min jaɓi seedeji cuuɓe tawa ko suhaɓe worɓe gam jottorade suhaɓe cakkitto mawɓe e gurdam ɓe kalane no teŋe ɗe poti eko waɗa hen eko heddi ɓe jaɓa so seedeji cuɓama ceerno duwo ɗum woni dewgal humama wooda dariɗo e hakkude bafu he o wiya alkayri jama ɓeydima hakkude kaari e kaari ha wona daade tati so tawi ko guure baɗɗe cabalde nde fiye cabbi tati kala nanɗo na andi ko dewgal huma ko ɗum findinta tabalde nde e ɗoygol mum luggol goto e tawtoraɓe kumal kala ina jogui hujjaji ha tengti e ɓeeɗo limtateɓe ceerno duwiɗo dewgal o ina hokke hunde mbiɗo alkayri jama ɓeydima o
na hokke hunde piiɗo tabalde o na hokke hunde tabalde nde hoore mum ina jogii geɗal ko hokkate kala nde nde fiya e dewgal wiyoɓe anine ɓe ina jogii geɗal ko dokkate tawa goro soodama kadi fecce e jooɗiɓe ɓe goto foof heɓa hen wona dewgal humama gasi joni noon naarten koye pewnugol suudu jombajo ko guiƴiraɓe worɓe pewnata suudu guiƴu men so yiiɗi diftade so suudu ndu fewnama ha heddima yonnude ina anda ko bandiraɓe rewɓe jeeyi cuuɗi bandiraɓe mumen worɓe jiidaɓe to banggue gorol ɓe ndenta ɓe jewtide ɓe dokka suudu ndu goto e mabɓe adane yaari jiidaɗo yumma e baaba walla jiidaɗo baaba goto hewani hokkede suudu bandum gorko so tawi koɗo gorol mabɓe heewi ko ɓi bappaño mabɓe tan hokkate suudu so debbo hokkama suudu ko kañum jorata ndu berka ndu laltondu adda bawsi mum yaltini hen mbadiji kaadam mbode jaam dane jaam ɓale jaam oolam mbula jaam o adda ñeñoɓe ñeñanamo suudu ndu nder e boowal ha yooɗa natoɓe mbaɗanamo hen nate ha yooɗa nder e boowal foof so bandiraɗo debbo gasni heblude suudu ndu o sooda puuddi e cuureyeje e ɓuranteje e ko nandi e latiji e bataji o mofta ha ñande jombajo o naati galle o totta ɗum kadi so debbo dambitima subaka foof ƴeekiraɗo dokkaɗo suudu o defat gosi addanamo hawo dambiro ko kanko bandiraɗo debbo dokkaɗo suudu o ko kanko tottata ñaagol galol koɗol piiletengol e burgal ngal jombajo gorko jogoto e nder jombol ngal ngol ñaagol hayso debbo o dambirima ko kañum jeeyi ñaagol ngol moftagol moftal moƴƴal na hutoro ha ñande o ronnigol ɓiɓɓe mum rewɓe kala ko gorko wawi jibdinde e on debbo ko kanko ƴeekiraɗo dokkaɗo suudu o fembata ɓen ɓiɓɓe pembol to banggue rewɓe noon woni addude gawri e lamɗam e ɓuranteje kala nde debbo jibini wadde hen caabune e nebam e cakkaji goye gawri ndi o addi ndi feccete koye gorguilaɓe goto foof heeɓa hen hay soko womre e caabune ɗe ɓesɗo hutortode ɗum ko kala nde ɓe dañi ɓinguel o arat o adda pembordi kala nde inde nde waɗa kanko ƴeekiraɗo omo jogui gueɗal ngal o ittante wiye ko wudere makko ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela koɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten ñalngu bela ɗum noon Allah jarama on jarama